السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. يتود ودني الله إننا دمودم صلى الله عليه وسلم بكادو حال وحال جتو الله ko haalde jettugol Allah yettode wodani Allah ceerno ina jogii ɓesngu ceerno ina jogii yiɗɓe ceerno ina jogii almuɓɓe kala ko yiɗi e almuɓɓe makko almuɓɓe makko ɓeene ina jiɗi e makko eɓe keɗimo eɓe gondinimo eɓe jiɗimo ɗo ɓe jiɗi yinnademo ɗeɗo mon golle ɓe ceettima ɗum en noddanoma en garino kanduɗen ardude en gari eɗen jiɗi en gari eɗen kormi en gari eɗen teddini en gari en moƴƴini o wi o weltima no feewi o weltima no feewi o fawi hen yo Allah yoɓ ceerno e seeremɓe mum jobdi moƴƴiri ndi o handiniɓe to makko enenne eɗen mbiya kanko ceerno yo Allah yoɓmo moƴƴere amin kanko e ceerno e seeremɓe maɓɓe yo Allah yoɓɓe jobdi moƴƴiri ndi o handiniɓe to makko sabu ko kanko walli en e ko noddi en ko ha keɓɗen ko keɓɗen ɗo ko mo tampanta Allah welema keɓa welede Allah mo malkisa ala caggal mum ko wonanma sababu ha tampande on a wiyanmo yo Allah yoɓmo moƴƴere aha oy dental ngal weltanama ngal duwanama ngal jarnama ɓe moƴƴini kamɓe fof ɓe beltima dental ngal fof ne kadi weltima eɗo woni aadi men eɗen baynodira woni aadi men eɗen kestitina fellidde heɗade ceerno hay soko janggo so nodditi en eɗen gara ko ɗum mbiɗen bele ko non mbiɗen Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim ko non mbiɗen en jettirimo kadi Allah nde Allah waɗimo ko kanko woni kaldiɗo ceerno e meɗen ko kanko ceerno huccitta e meɗen haalda e men ɗo makko ɗo en jettirinimo ɗum Allah eɗen ñaago Allah yo Allah junnanen ɗum amin yo Allah junnu ɗum amin kankone ɗo woni nantinanowo ceerno ɗo ha o woni nananteɗo yo Allah ɓeydu ɗum amin yo Allah ɓeydu ɗum amin yo Allah heddu ɗum amin yo Allah junnu ɗum amin yo Allah junnu ɗum amin yen ɓoy naftorademo kanko e ceerno amin ko dañirgal dental ngal mangal ceerno en ɓe kalkintako de gila nde ceerno wi en seeremɓe dental ngal ko nayo o wi en o watti hen kadi ceerno Ahmada Tidiani Fass on Allah wattani en mo hen en ji'i ɗum en gandi wonde kan haala wona ceerno tan wela waɗi ko Allah waɗi ceerno haalni en wonde Allah waɗi ɗum hande kam eɗen mbawi yirude ɗum gite men sabu en memri ɗum juuɗe men en jii
oɗo ziyara men sappo e jeeɗiɗi korka Allah iwrini en ɗum dendagal ko dañten hene moƴƴereji Allah iwrini ɗum kono makko ɗo en jii baccere meɗen gesa ceerno fodde kala ko keɓɗen hene moƴƴere yinnade ceerno heɓetede hende ha e yidde ceerno heɓetede ha e pandale haajuji men aduna ɗi ganduɗen e koye men teskiɗen jiiɗen eɗen paando Allah ina gayna hitande fof eɗen jiya ɗum fof Allah hokki en ɗum kono Allah rewni ɗum ko e makko neɗɗo noon mo Allah waɗi aɗa heɓira hunde ummade to Allah rewa e muɗum faya e ma on kay ko ceerno ma wadde nde ceerno wi en noonde ne wawi on saaha taw haala ka famanoka hay sinno noon e ka famatono e on saaha sabu wonde kadi to banggue jangde to ɗum ne kadi on banggue tan ceerno Ahmad Tidiani Fass ko ceerno mum dental ngal joni kam yanti hen janguɗo toon emo jangani toon fofof en jii ɗeɗo dañe kam e ɗeɗo keɓe dental ngal ne dañira ɗum sababune mabɓe taw ko toon iwri ɗum waɗi en jetti Allah e fofof en jetti hen Allah no feewi en jettanimo Allah en jettirimo kadi Allah en ñaaguima Allah yo Allah junnan en yo Allah ɓeydan en yo Allah renan en mo kanko e mabɓe fofof yo Allah junnan en ɓe yo Allah ɓeydan en ɓe sabu so Allah reeniɓe o renorat en so ɓeydiɓe o ɓeydat en kala ko ɓe dañi en dañat ɗum noon yo Allah waɗanen noon amin ɗeɗo gollene yo Allah wattude dewe men Allah jaɓaɗe amin tawa kadi ko kanko resanta en ɗum ɗo pittali men e cheyɗane wawa bonnude ɗe gona pandude pandinaɗe ɗe gona naftoje en aduna men e lahara men fofof amin dontinen ɗum ne kadi amin geñji men ne kadi donta ɗum ha ñalawma darga amin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ya ceerno yimɓe nooti momo ɓe notori momo giɗgol Fuuta ha Bakel ha Ɓundu ha yetti diwan Madina o ha Banjul ha Dakaru ha Sinthiou Malem e Tamba e Koussanar ha Kaffrine fadde ko gandumi ko yimɓe mumen gariɗo e kadi alhamdulillahi rabbil alamina giɗgol na ɓeydi giɗgol na ɓeydi ko ɓuuri yoddemi hen ko joom en duɗe janggoɓe alqur'ana jangguinoɓe tawi ko woni ɗo Mbour en Dakaru en ina gari yanti e remoɓe kamɓe fof ko saabu yidde ceerno e tampande ceerno fofo noon no ñagana duwa o duwima noon kono ko ɓuuri mawnude komin jiiɗi caggal ko haali ko ɗum noon woni ko haali ko kadi nde Allah wattata min e makko allahumma salli ala sayyidina caggal balɗe makko juɗɗe e bisimilla ceerno Ibnu Mar wi ma habrumo fof
ma joni mi waɗana hen ɗo won gaddornoɗo ɓiyum ne yiiɗi ɓiɗɗo o naata jangde min kadi o nana ɗum tan o yi en jab duwaw ceerno sakkira duwaw jaɓen duwaw jaɓe duwaw أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نستعين اهدنا الصراط Allah jaabo duwaw Allah jaabo duwaw deje taw deje gasani o wi ceerno wi salmini dental o wi ceerno wi salmini dental ngal fofof jeyi kadi o salmini bandiraɓe ɓe fof e hoddiɓe ɓe fof so en jeeyi o salmini bandiraɓe ɓe fof e hoddiɓe ɓe fofof fatiha salatul fatihi mon fof anni o en haajuji mum